Baabu 259 ka Riyadu Salihin, dhammi dhil wajhayn, ko fii ŋiñugol ɓee ɗoo joomiraaɓe geece ɗiɗi. Kamɓe kala ka ɓe yiilori ko kamɓe on, ka ɓe yaari wo ko menen on. Qala Allahu ta'ala, yastakhfuna, ɓe hino suuɗoo, minan nas. Wala yastakhfuna, ɓe suuɗotaako, min Allah. Wa huwa, kanko Allah, ma'ahum, wonde e maɓɓe, idh yubayyituna, tuma nde ɓe wontidata, ma la yarda min al-qawli, wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, tajiduna an-nasa, on tawa yimɓe ɓen, ma'adina, e oogirɗe, khiyarun, ko ɓuri moƴƴude e maɓɓe, fil jahiliya, ka jahiliya, khiyarun, a taway kadi ko ɓen ɓuri moƴƴude, ɓuri suɓeede, fil islam, ka islamu, si ɓe silmi, ida faqihu, si ɓe faami diina kan. Wa tajiduna, ɓe tawi, khiyara an-nas, ko ɓuri moƴƴude yimɓe ɓen, fi hada sha'an, e nder ɗee ɗoo fiyaake, ashaddahum lahu, ko ɓurɗo ɓe on añude ɗum karahiya, ɓurɗo ɓe on tiiɗude karahiya tan añugol. Wa tajiduna, on taway, sharra an-nas, ko ɓuri bonde yimɓe ɓen, dhul wajhayni, ko ɓe joomiraaɓe geece ɗiɗi, mbelndiiji ɗiɗi. Alladhi, ɓe, ya'ti ha'ula'i, ɓe arda ɓeeɗa, bi wajhin, baŋŋe, wa ha'ula'i, ɓe arda ɓeeɗa kadi, bi wajhin, yeeso wooto ngo. Muttafaqun alayh. Wa an Muhammad ibn Zayd anna nasan, no yimɓe goo, qaalu, ɓe innani, li jaddihi, maama soro makko Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhum, inna, no menen, nadkhulu, meɗen naatayno, ala salatinana, e laamuuji amen ɗin, fa naqulu lahum, min innana ɓe, lamɓe amen ɓen, min innana ɓe, bi khilafi, ko luutondiri, ma natakallamu, ko men wowlata kon, ida kharajna, si men yalti, min indihim, ka maɓɓe. Si men naati ton, men wowla ko men wowlata ka yaasi. Si men yalti ka yaasi, men wowla ko men wowlata, si meɗen sotodiri e lamɓe ɓen. Qaala, o jaabi, kanko Abdullahi bin Umar, kunna, menen, men laatike, na'uddu haada, meɗen kontayno gerdoowo non, fewndo jamaanu amen, nifaaqan, naafiqiijo. Men kontayno kala waɗoowo sifa ɗum, ala ahdi Rasulillahi, jamaanu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Bukhari. Awa haray si tawi woni sifa ɓen ɗon ittaama Lagine hannde, woɗɗo ko jooɗotoo ka taksiwal wowla rimeeji, tawata o suustaa wowlude ɗum ɗon ka nder laamu ton, e haalaaji welɗi ko wowlata ka laamu ton, so o yalti o wowlata ka yaasi. Abdullahi bin Umar wo fewndo Nelaaɗo, kamɓe ko ɓen ɓe kontaynoo naafiqi. Haray ɗum no hulɓini fewndo waati meɗen ɗo enen. Yo Allah ɓeyde en hisinde. Amin. Wallahu a'la wa a'lam.